weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to Sinthiane Diakiri to Jokkudi to Hudallayi to Ɗalhaya to Mafondu to Lodiol to Lobbudu Barogala to Marissa to Jeeriyel Tumbere ko on takkusan juula ha to galle Dia Seydou Amadou to Jingue Jeeri ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko ñalawma alkamisa hande ñalawma alkamisa hande o wonata ñalawma sakkere ko fati ruma jarribo ko sanga 0 heure ɗum uddata aljuma janggo ko foftere ñande aset o woni sumgoji suɓade sarɗiyeji e suɓade maire uji wondude e conseil régional ji ndara jokli leydi he kala to leydi Sénégal mawɓe landa Pastef ɓe mbaɗi erango mabɓe seppo ɓe ɗaminimo seppo ngoɓe ɗamini mawninde ñande aljuma janggo o taw ko seppo ngoɓe indiri FA 24 ɗum noon ko hollirde ɓe jaadani e 3e mandat mo Macky Sall to leydi Mali seɓɓitiɓe mbaɗi janggu mumen e ndera jadi janggu mumen e kaso tawteɗe kaso mo ñoono e wondude kaso mo ñoono e poste contrôle yaltirde wuuro ngo faade Ségou bisimilla mone ketki hotodirte joni joni pren pacciren ceerno Djiby Sy ko witti yanke leɗɗe ko saftori yanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy no safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yawrene worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ko leɗɗe goragu ɗe ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famli kala temedere rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu sewojugoyo waɗirte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo wadde listikar noon saɗa yiɗi neldude kalis waɗanede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro web e numéro makko orange money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golle ne tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena
ko matériel mo moƴƴani. Comptoir français de l'électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original jiwɗo tonto leydi France. Taw kadi an gonɗo e mahango gila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko mahatona son jokkodire comptoir français de l'électricité mawon keɓen hoolare timmude no feewi. An mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français de l'électricité joni joni keɓa hoolare. Comptoir français de l'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar tabande temedere hakkude mum e Osan koni henna sifori. So tawi ko comptoir français de l'électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leerloji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa les botaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français de l'électricité joni joni keɓa hoolare. Cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français de l'électricité a moosat hatina a heeɓi ko laaɓi. Sa yiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02. musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français de l'électricité e dow meɗena. Tode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jom nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e alkamisa sappo e goo lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habruji mon e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide to banggue YouTube ko miñi men sehil men Abou Bah kabruji men noon ñalawma hande o ɗi kiiri seeɗa hon ñagama hen yaafuyde won noon ene nanga no feewi nde wonno kay e oɗo saaha kala gonɗen koye ruuma jarribo habruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie puddotoɗen jeen leydi Mauritanie oɗo saaha ñalawma hande oɗo alkamisa hande sappo e goo lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati sanga 0 heure ko nden tigui uddata ha laaɓa tasata dendagal bawɗi taw ko bawɗi ko fati ruuma jarribo dendagal landaji ɗi kala landa hen kala biriji mum jalti gembima wawi tigui noddude yimɓe ambiance uji waɗi hollirde kay moni kala holliri programme mum moni kadi heddi moni fof kadi hollima ko kañuma heɓata polgud ɗum noon ñalawma hande o Allah biyen jamma hande sanga 0 heure ko nden tigui ɗum uddata aljuma janggo o wona foftere ñande alhamisa noon walla mbiyen ñande aset garoɗo o sappo e tati lewru duujal ko nden tigui wonata ñalawma suggoji e nder jok leydi he kala taw ko suɓade sarɗiyeji suɓade député ji woni sarɗiyeji e maire uji e suɓade conseillé régional uji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ene heddiɗo tan capanɗe 4 e 6 waktu walla mbiyen balɗe ɗiɗi e ruuma jarribo ken udda e nder leydi Mauritanie koye ngan sanga gonnoɗo suppléant candidat landa islam ko nden tigui ƴetti landa islam ko nden tigui o felliti yaltude e landa ka ha laaɓa landa inslaha ha laaɓa o tawtoya kaɗo landa laamu wiyete ka insaf landa laamu ka noon kanko noon omo wiye Mohamed Bouya Béchir o holliri noon guila 2019 ko hoorejo koye hoorejo leydi Mouhamed Cheikh El Ghazouani koye mum o wondi guila e sumgoji gadani ha e oɗo saaha wadde alay saago o heddo e kaɗo landa wiyete ka insaf o wallaɓe kay ha landa ka wawa hebde polgum taw ko polgum manggu no fewi ha ɓuura hewde kay député ji e nder suudu sarɗiyeji ene wayno tan ene wayno kanko kama ma mbiyen o nani erago on erago ngo walla mbiyana menace ɓe hen mbiya ko hoore jagoɗo leydi Mauritanie honno kay wonande ɓen taw ko jeeyaɓe landa ka tawa ko ɓe
idde men cubaka hollinoɓe metti men ɓe hen gueddino landaka ɓe hen gemboyino gembaninoma e dow landaji goɗɗi ɓe hen jinno ko wallitoyde candidat ji landaji goɗɗi ha joni koyi ona fannu keddoɗen hono candidat mairie sebha dow landa insaf biteɗo Ba Ismaïla o waɗino ñande talata ɓennuɗo o meeting makko molateɗo Allah to cordon bleu sara cinéma sada yimɓe gaari ha heewi ha tigui yimɓe gaari ha nokku o watti wukkidde yimɓe guila 17 heures noon yimɓe puɗɗi arde hande Ba Ismaïla noon e délégation mum teskama ɓe ƴetti toon ko sanga 21h30 Ba Ismaïla noon e nder ƴetti konngol o erima dendagal yimɓe kala ñande subgoji ɗi nde ɓe garata kamɓe kala ɓe gara law moni foof ara law wawa tigui nadde yebiri mum de vote wawa waddade kartal mum hano hannirti sebha o holliri tigui yidde makko ko sebha yo ummo e juuɗe opposition ha laaɓa beele tigui ɓe ƴellita leegal ngal ha ngala yaada e jamanu o holliri noon so tawi o ardima mairie sebha ma o ittu leegal ngal e miskinagala o walla sukaɓe leegal ngal ha mbawa hebde golle hano hannirta ni ummo tigui e wasam gollago woni chômage ma o ittu kadi ko fate délinquance ha laaɓa ko délinquance woni tigui bandiyagal gandiragal leegal ngal ɗum foof ma o firta ɗum ha laaɓa o holliri tigui o holliri tigui ka o holliri wonde o heewi fodore ummorade e hoorejo leydi ndi wonde kay so tawi o ardima mairie ndi ma waw walliddemo kay ha caɗele leegal ngal kala caɗele mum ɓurɗe tengtude kay ha iwa hen ha laaɓa tawtorama meeting o noon candidat ji députation sebha e candidat région de Nouakchott wondude e yimɓe hewɓe ardiɓe landa insaf kam ko wayno gonnoɗo ministre biteɗo Isselmou Ahmed Vala e directeur port mo Diagou coordinateur départemental adjoint hono Gayda Abdoulaye wondude Gayda Abdoulaye Abbas e directeur général ANACA hono président e président section sebha Diallo Abou e wodɓe meeting o waɗi fayida no fewi yimɓe kala kooti ɓeyɗe mumen ene beyti no fewi ha joni koye on fannu keddoɗen candidat landa wiyete ko Ella Vadila gembanninoɗo kay wonde député diaspora Mauritanaɓe wurɓe e nder Dongre Asie o holliri noon e nder meeting makko sakkitiɗo mo wanno wadde to Abou Dhabi lamorgo émirat arabe uni wonde kay o gembiti gembe makko haɓɓiti gembe makko hayti wonde candidat e dow landa wiyete kam Ella Vadila o tawti kaɗo landa wiyete kam insaf woni landa laamu kam inde makko noon ene wi omo wiye Ibrahima Wula Bey joni o walla tigui o tawti biteɗo Mohamed Salema Wul Abdallah Rahman candidat dow landa insaf landa laamu ka ko ono tawto yoɗo saaha joni beele mo walla ɗum ha polgo hano hannirti yimɓe makko hewɓe kadi kolori enen jaadi e ngoɗon miijo e ɗum fewniti men no fewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen mimata leydi Mauritanie koto Sénégal paadena Coro Mandela Diouf ko journaliste jayndi yanketa Walfa TV ko ɓiɗinoɗo oɗo saaha kala juuɗe justice mo leydi Sénégal ko cokonoɗo o nanguirno noon ko tawede kay omo jeeya e fedde witende association de malfaiteur tawrede kay image uji ɗi jaadani e jamanu ɗi jaadani jamanu ɗi ndewani Allah jokkata en ɗam o nanguirnom noon oɗo nangano noon koye affaire moɓe mbiyata affaire topka omo nanguidno e rewɓe nayo woɗɓe ɓe rewɓe nayo woɗɓe ɓe o nanguidno ɓe rewɓe nayo woɗɓe pewani ɓe o nanguidno kamɓe joyo kala koɓe waɗɗoɓe inculpé eɓe mandade dépôt kanko Coro Diouf noon avocat makko hono maître Moussa Sarr holliri tigui wonde o yalti kaso e mbaɗi liberté provisoire tawi ko sous contrôle judiciaire woni tigui kala nder lebbi ɗiɗi omo foti nawtoyade justice o andi ɗumen kay wonde omo nder leydi he ɓeydi noon newna debbo jaltugol makko ɗon kaso teskama tigui oɗo saaha joni ko kuriɗo walla mbiyen ko debbo cowiɗo ko ɗum saabi kay ɓe mbawi tigui wawi woppitede e mbadi liberté provisoire guila o nangga noon yimɓe hewɓe kollirin tigui wonde o fotani nanguede omo foti woppede kollirin he metti men no fewi e nanggol ngol ha tengti noon e ɓen jaydiyankoɓe ɓe leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Ngoro hay sinno kay notable uji Ngoro notinoma kay joddima e hoorejo leydi Macky Sall gam dogde koyɗe jaam e yewde maslaha hay sinno kay wal ciifodiral ciifonagal hakkude mabɓe ko fati kay maslaha feccude bowol ngal e hakkude hen feccere ɗaccere wuuro ngo woni tigui mbaɗa lycée mumen feccere heddinde waɗe base militaire walla base gendarmerie mo laamuji ɗi wadde hollirama ha joni noon metteɗen keddi e juuɗe sukaɓe kolori tigui ene metteɗen kedde ɓerɗe men sukaɓe kolori wonde jaadani e oɗon maslaha ɓe kolori kadi mette mabɓe
e déclaration ministre de l'intérieur woni jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi déclaration waɗi ko fati e mayde cukalel dewel ngel duuɓi sappo joyi tawno ngel ene wasi fittanu moma kanko ministre on holliti ngel cukalel ene wayno koko yooli tawa kadi ko Elisa Lana kañuma heeli hoore maggel nde won noon ngel tawnoma e maggel gañande yimɓe ɓe noon kolli tigui ɓe jaadani hen haydara e nder seppoji hen noon galle biteɗo Cheikh Yérim noon ko jandi yanke talli galle mum tawama tigui e galle makko duppama hen hollirama noon kanko Cheikh Yérim e famille makko kala nde galle o sumatede tawa o tawa ko ɗon fedde witende PEY lebu yaadiɓe kay e dialogue woni kaldigal kañumen kolliri ɓe jonnani haydara ko fati e violence mo woni tigui ndolon dalago ma gendarmeɓe kolli faade ɓesgu gornaɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Pastef mawɓe ardiɓe landa Pastef ka Ousmane Sonko ardiɓe kolliri tigui mette mabɓe no feewi ko fati e justice o no ñawiri Ousmane Sonko ko taƴinimo lebbi jeegom kaso taw ko avec sursis ɓe kolliri ɗum ɗon ko yidde tan ala ko mbaɗi noon so wona yidde herƴinde walla hadde candidature Ousmane Sonko e sumgoji hoore leydi en 2024 ɓe erima noon dendagal militant ji Pastef kala ko noon kadi ɓe noddi yimɓe mabɓe yaadu mabɓe kala ndeɓe mbaɗata tigui ndeɓe mbaɗata kamɓe kala ɓe daro ɓe mbaɗa ko wiyete investisseur candidat mabɓe Ousmane Sonko e sumgoji tijjani en 2024 o holliri noon ɓe kolliri wonde oɗon investisseur waɗata koye nder ɗeɗo balɗe hono no holliri kay administrateur général landa Pastef biteɗo Birama Souleye Diop o haalani ɗon tan saabu o waɗi erango faade dendagal militant ji Pastef e yiɓɓe mabɓe yaadi mabɓe kala nde ɓe jippotoɓe booli ɓe porta ñalawma aljuma janggo o ɓe mbaɗa seppo mabɓe goɓe innirta F24 noon ko seppo holliri kay wonde ɓe jaadani e 3e mandat mo Macky Sall hewɓe miiji kay ene ɗamini yidde wadde ko wiyete 3e mandat holliri tigui wonde ɓe jaadani hen habruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehdi men Amadou Sa Kébé assalamu aleykum warahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hetto Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeta koto e Santhi Ba Mandiang kamɓe de ɓe kolliti ɓiɓe biyeteɗo Barthélémy Diatta gonɗo e juuɗe robelaɓe Casamance ɗiɗo lebbi nayyi ɓe ganda ko guurɗo ɓe ganda ko mayɗo eɓe noddi noon kamɓe ɓeɗo robelaɓe Casamance ɓe mbawa woppude oɗo ko ɓuuri yawde yaccade ɗum tan woni koɓe ñaaguiɓe so tawi no mima ɗo eɗen gandi Bour Sine omo jogori wadɗo jillu makko ñande aset oɗo garowo to Oussouye e Bour Oussouye eɓe jooɗo ɓe jewta holko ɓe jewta ɓe mbi ko jaam Casamance beele jaam ina arta e leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade société civile wonɓe ɗo ha to e Kolda kamɓe de ɓe jooɗi ɓe kolliti holko ɓe kolliti ñaagade kamɓe ɓeɗo opposant ji e kamɓe laamu ngu yoɓe mbaw jooɗodade ɓe jewta beele jaam ina arta e leydi ndi yew askanaɓe wonɓe ɗo e nder Casamance e wonɓe to e nder Dakar ɓe kolliti aljuma garo so yimɓe juuli juma kamɓe de ko ɓe waɗoɓe marche holɗum marche mabɓe de ko wiyede Ousmane Sonko wawa yaade présidentiel 2024 ɗum noon ɓe callima haaɓe lelima e leydi ɓe kollita laamu ngu ala doole wawde haddemo yaade kanko oɗo Ousmane Sonko so tawi en garti ɗo henna e wuuro wiyetengo ñaabina to e frontiére Guinée Bissau commune Boutoutou Camaracounda ɓe kolliti kamɓe de ñaabinnaɓe eɓe gonde caɗele ɓe ngala ndiyam ɓe ngala laabi ɓe ngala kuura ina wayno laabi pewreteɗi ɗi tali ɗiɗi ronkama yo gas eɓe gulliti président de la république yo waɗi hen junggo mum ko ɓuuri yawde yaccade guila toɓo ngo arani saabu so toɓo ngo ari ɓe dartintu kamɓe noon hande wawi yaade toon tan ko Jakarta oto wawa yaade ɗum noon eɓe gonde ɗeɗo caɗele eɗen gandi oɗo Ousmane Sonko o windi Facebook makko holko holliti o wi président de la république woni koye cakane ina andi hoore muɗum wawa haddemo yaade 2024 wonde président de la république ɗum hay goto wawa hadde wawi haddemo tan ko Allah o maaya ɗum noon so welama hande wona min o haali ko kanko haali kanko Ousmane Sonko o wi so welama hande président de la république watta gouvernement ɗum kanko omo siiri ɗum ɗon o ƴeewani noon président de la république kanko ƴeewi ko tan ko leydi ndi so wona ɗum hande président de la république wawa hande wadde gouvernement e leydi ndi
ɗum noon golle mbaali paraji hakkol président de la république Ousmane Sonko musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko motto kabruji ɗo foɗo radio Zig FM jokkodirde e Ghalii Abou Bah yallah hokken walde jaam. allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi. sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama wonnoɓe ordoyade e nder diwan taw waɗɗani Bamako no feewi ɓe jani e jeeji seɓɓitiɓe woni ko wiyete embuscade hen koninkoɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen koninkoɓe jeena e woɗɓe mbarmi hen barmanɗe musɓe no feewi jango ngu noon waɗi ko ñande altine sara wuuro witengo badala noon so badala so tawi ka yaaɓeni kita aɗa yaɓani fati ɓaade Bamako temedere capantati kilométre hakkude mum e Bamako ko ɗon tigui woni to jango ngu waɗi ha joni koye on fannu keddoɗen jeen ha to falde Ségou bandiji joguitiɓe ha teddi mbaɗi janguji mumen e nder falde e nder diwan biteɗo Balanza ene tawi nder falde Ségou ɗum wonno ko ñande jamma alarba hanki ñande jamma alarba hanki ina weeta ñande jamma alarba hanki ina weeta alkamisa hande sanga 1h45 minutes sanga 1h45 minutes ko nden ɓe mbaɗi nguɗon jangu ngu noon waɗi ko sanga mbiɗen waɗi sanga 1h45 minutes ko nden ɓe mbaɗi nguɗon jangu ɓe jani noon ɓe jani e kaso mo wuuro ñoono ɓe jani kadi e poste contrôle dadiɓe tawateɓe poste tawateɗo yaltirde ñoono faade Ségou fodde waktuji tati noon tiya taskama tigui piyanɗe guurɗe e duka hakkude mabɓe e cuusala koninkoɓe ɓe noon ɓe mbawi riwtude wat boni ɓe ha jatiri ɓawo ene sikka noon wonde ko seɓɓitiɓe ɓe kattibade machine kañumen poti wadde nguɗon jarngu mbiɗen armé o noon wawi dartade ha ɓe jatiri ɓawo ewɗo saaha joni noon hay bilan goto labɗo ala tawa mo keɓɗen koto kiita paɗen to kiita noon ñande nayyi lewru mai gonɗen ɗo colonel Sadio Camara kañum woni ministre de la défense et des anciens combattants mo leydi Mali o fawino tufere makko arminide gam yidde mahagol kay ko fate mahagol camp militaire kesso tawateɗo to Kati tawi koye mbadi yidde ɓeydude ndenka e kisal e nder jokli leydi he kala camp o noon tawi nder boowal ngal wertago ngal hectare uji sappo golle ɗe ɗon gasata ko nder lebbi sappoji ɗi tawi kadi yaltinta kalis o foof ko laamu ngu nandata junggo e jiifa yaltina kalis o kala woni budget financement o fof yaltata koye budget national woni koye nder leydi he yaltata ha timma musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin ñaltani noon kabaruji men e ɗemgal pulaar ñalawma hande o e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Issa Keɓe en nangani on karallagal ha mbawon yiiɗi en YouTube ko Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.